weltaare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to a ñam rindiaw jowol magama ko on takkusana yoni ha to ligue seyba gorgol ene jeeya e gardidi kabaruuji meɗen to leydi france ma en kal ligue 1 mo dowla france to italie e angleterre ko ceerno Bouye so aranten hen cimtol men hannde ko fate suɓiyanke mo gendi sénégal ko ceerno Djiby Dieng arata hen musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni joni jañoɗen. Jam ñalle mon musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique kabaruuji men coftal ɓalli puɗɗortuɗen ko toon to leydi france ko fate ligue 1 mo dowla france e ñalngu nogas e jeeɗiɓiji juɓɓinaɗi ñande aljuma a 7 e alet ñande aljuma ko strasbourg ko kañum jaɓɓino montpellier ɓe mbaddi ko ɗekki ndiga e ndiga ñande aset ko toulouse jaɓɓino monaco ko ɓe mbaddi ko ɗekki tati e tati angers ko kañum yilloyno lille ko angers heeɓi fodde lille loggi ɗiɗi e gotel 3 ko kañum yilloyno ren ko ren kay fooli 3 loggi ɗiɗi e ndiga metz ko kañum jaɓɓi yilloyno genga ɓe mbaddi ko ɗekki ɗiɗi e ɗiɗi dijon ko kañum jaɓɓino kan ko dijon kay heeɓi folde kan loggi ɗiɗi e ndiga amiens ko kañum yilloyno nantes ko amiens kay heeɓi folde nantes loggel gotel e ndiga ñande alet nogas e joyi lewru colte ko bordeaux ko kañum jaɓɓino nice ɓe mbaddi ko ɗekki ndiga e ndiga lyon jaɓɓino saint étienne ɓe mbaddi ko ɗekki gotel e gotel PSG ko kañum jaɓɓino marseille ko PSG kay heeɓi folde marseille loggi tati e ndiga ko fati e deggotiral ko PSG ardi yesso jogade toɓɓe capanɗe jeeɗiɗi e goho monaco woni ɗimmo jogade toɓɓe capanɗe joyyi e jeeɗiɗi marseille woni tataɓo jogade toɓɓe capanɗe joyyi e joyyi lyon woni nayaɓo jogade toɓɓe capanɗe joyyi montpellier woni joyaɓo jogade toɓɓe capanɗe tati e jeenayyi ko fati e meilleur buteur ko oɗo biteɗo Cavani ko kañum kay ardi yesso jogade bituji nogas e nayyi taw kadi o joueur ko toon to équipe PSG Neymar woni ɗimmo jogade bituji sappo e jeenayyi kanko kadi o joueur ko toon to équipe PSG Falcao woni tataɓo jogade bituji sappo e jeeɗiɗi taw kadi o joueur ko toon to équipe Monaco ko fati e championnat mo dowla Italie e Angleterre ma en jaɓɓo musidɗo men Bouye Sow bisimilla ma Bouye Sow bisimilla ma Kabaruuji men coftal ɓalli eɗen puɗɗoro toon to dowla Angleterre 28e journée Leicester jaɓɓino ko Stoke City ko gotel ɓe mbaddi West Bromwich jaɓɓino ko Huddersfield fiiɓe ɗiɗi gotel Burnley jaɓɓino ko Southampton ko gotel Liverpool jaɓɓino ko West Ham ko Liverpool fiiɓe 4 e gotel Bournemouth jaɓɓino ko Newcastle ko ɗiɗi ɓe mbaddi Bridgestone jaɓɓino ko Swansea ko 4 e gotel Bridgestone fiiɓe Watford jaɓɓino Everton ko Watford fiiɓe gotel e ndiga Crystal Palace jaɓɓino ko Tottenham fiiɓe gotel e ndiga Manchester United jaɓɓino ko Chelsea ko Manchester United fiiɓe ɗiɗi e gotel e gardini doggol ngol ko City ardi ha joni ene yaare toɓɓe capanɗe jeeɗiɗi e ɗiɗi ko Manchester United rewi hen yaare toɓɓe capan joyyi e jeenayyi Liverpool rewi hen yaare toɓɓe capan joyyi e jeeɗiɗi wona championnat tan wonno e oɗo weekend ko final kadi coupe de la ligue en wonno toon to dowla Angleterre Arsenal jaɓɓino ko City ko City tigi fiiɓe 3 e ndiga donc City ɓami oɗo coupe de la ligue ko ɗum ɗo wonno kabaruuji meɗen ko joganiɗen men e toon to dowla Angleterre. Seydi Sow ceerno Bouye Sow sen gummima toon to leydi Angleterre ma en jaɓan toon to leydi Espagne ko fati e Liga mo dowla Espagne e nogas e ñalngu nogas e joyoɓijo ñande aljuma la Corogne ko kañum jaɓɓino Espagnol Barcelone ɓe mbaddi ko ɗekki ndiga e ndiga ñande aset nogas e nayyi colte ko équipe Celta Vigo jaɓɓino Eibar ko Celta Vigo heeɓi folde Eibar loggi ɗiɗi e ndiga
loggi ɗiɗi e ndiga Alaves ko kañum yilloyno Real Madrid ko Real Madrid heɓi folde Alaves. Loggi nayyi e ndiga CD Leganes ko kañum jaɓɓino Las Palmas ɓe mbaddi ko ɗekki ndiga e ndiga FC Barcelone ko kañum jaɓɓino Gérone FC ko FC Barcelone heɓi folde ɓe loggi jeegom e gotel ñande alet nogas e joyi lewru colte ko oɗo équipe biyeteɗo Villarreal jaɓɓino Getafe ko Villarreal fooli Getafe loggel gotel e ndiga Malaga ko kañum yilloyno Athletic Bilbao ko Malaga kay foola loggi ɗiɗi e gotel. Real Sociedad ko kañum yilloyno FC Valence ko FC Valence fi Real Sociedad loggi ɗiɗi e gotel. FC Séville ko kañum jaɓɓino Atlético Madrid ko Atlético Madrid fooli FC Séville e galle mumen loggi joyi e wondude loggi ɗiɗi. E jamma hannde o ko Leganés ko kañum tigi jaɓɓoto Betis Séville e waktuji nogas e goo. Ko fati e deggotiral ko FC Barcelone heedi yeeso e jogade toɓɓe capanɗe jeegom e joyi. Atlético Madrid woni ɗimmo e jogade toɓɓe capanɗe joyi e jeetati. Real Madrid woni tataɓo e jogade toɓɓe capanɗe joyi e goo. FC Valence woni nayaɓo e jogade toɓɓe capanɗe nayyi e jeenayyi. Villarreal woni joyaɓo e jogade toɓɓe capanɗe nayyi e goo. Ko fati e deggotiral taw kadi ko meilleur buteur ko Messi ardi yeeso taw kadi joueur ko toon to équipe Barcelone omo jogui bituji nogas e ɗiɗi. Suarez ko kañum woni ɗimmo taw kadi joueur ko toon to équipe Barcelone en jogui bituji nogas. Las Palmas ko kañum woni tataɓo en jogui bituji sappo e jeegom taw kadi o joueur ko toon to Celta Vigo. Sen gummima toon to leydi Espagne ma en jaaɓen toon to leydi Italie jaɓɓoɗen ceerno men ceerno Bouyso bisimilla ma. Italie championnat mo 26e journée dowla Italie. Bolon jaɓɓino ko Genoa ko Bolon fiiɓe ɗiɗi e ndiga. Inter de Milan jaɓɓino ko Benevento ko Inter de Milan fiiɓe ɗiɗi e ndiga. Karaton jaɓɓino ko Spal fiiɓe tati e ɗiɗi. Las Veron jaɓɓino ko Torino ko Las Veron fiiɓe ɗiɗi e gotel. Sampdoria jaɓɓino ko Udinese ko Sampdoria fiiɓe ɗiɗi e gotel. Sassuolo jaɓɓino ko Lazio fiiɓe tati e ndiga. Fiorentina jaɓɓino Chievo ko Fiorentina fiiɓe gotel e ndiga. Match Juventus ɗe feccino ha hojomaji nogasi jeeɗiɗi waɗamo reporté pour cause neige. AS Roma jaɓɓino ko Milan fiiɓe ɗiɗi e ndiga. E jamma e so Allah haaji sanga 19h45 kañarima jaɓɓo Napoli e gardini doggol ngol ha joni woni yeeso ko Napoli ene jogui toɓɓe capanɗe jeegom e jeegom. Rewi hen ko Juventus ne jogui toɓɓe capanɗe jeegom e joyi. Lazio rewi hen ne jogui toɓɓe capan joyi e ɗiɗi. Ko ɗum ɗo wonno ko tongannoɗen men kabaruji men coftal ɓalli. Seydi Sow ceerno Bouyeso en beltima tigui e kabaruji ma toon to leydi Italie. Sen gummima toon to leydi Italie ma en jaaɓanen toon to Sénégal oɗo ceerno men ceerno Djiby Dieng haalanen cimtol ko fati e suɓiyanke mo équipe mo gendi Sénégal woni Aliou Cissé. Bisimilla ma ceerno Djiby Dieng. Men ñalawma hannde yiɗi haalde koye ɓiɗɗo leydi Sénégal o woni Aliou Cissé gonɗo hannde keblo barode teddugal mo leydi Sénégal menorɗo to wonde capitaine kippo gendijo mo leydi Sénégal. Aliou Cissé yi aduna ko ñande nogas e nayyi lewru mars e hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeeɗiɗi e jeegom to Ziguinchor. Kanko Aliou Cissé o fuɗɗi e fannu fugu koyngel ko e hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e nayyi woni 1994. Kanko noon Aliou Cissé o wonno tigui ko défenseur sahaji kadi omo jouné milieu terrain. Kanko Aliou Cissé noon e hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e nayyi woni 1994 ha fayi 97 o sifodiri ko e club biyeteɗo Lille ko toon to dewlaji France o waɗi toon kene tolni e pettiti jeeɗiɗi kono heɓani toon loggude hay loggol gotol. Caggal muɗum e 1997 ha fayi 1998 o sifodiri e club biyeteɗo Sedan toon to dewlaji France o waɗi toon kene tolni e capantati e joyi pottital o loggi toon kene tolni e loggi jeegom. Caggal muɗum kanko Aliou Cissé nde ummi toon to Sedan o yaɓane tigui ko Paris Saint-Germain 1998 ha fayi 2001. Caggal muɗum noon kanko Aliou Cissé toon to Paris Saint-Germain e hitande ujunnaji ɗiɗi e futugal ma hitande ujunere temedde jeenayyi
jeenayyi e capanɗe jeenayyi e jeetati ha fayi hitande ujunnaje ɗiɗi e goho o heeɓi wadde toon kene tolni e capanɗe jeegom e ɗiɗi potital o loggi toon kene tolni e loggi ɗiɗi hitande 2001 ha fayi 2002 o sifodiri e club biyeteɗo Montpellier toon to dowlaji France o waɗi toon kene tolni e sappo e jeenayyi potital o loggi toon loggol gotol caggal muɗum kanko Aliou Cissé nde ummi toon to dowlaji France o yaɓani tigui koto dowlaji Angleterre e hitande ujunnaje ɗiɗi e ɗiɗi ha fayi hitande ujunnaje ɗiɗi e nayyi e club biyeteɗo Birmingham City toon to dowlaji Angleterre o waɗi toon kene tolni e capantati e jeeɗiɗi potital o heɓani loggude toon hay loggol gotol e caggal muɗum e hitande ujunnaje ɗiɗi e nayyi o sifodiri e club biyeteɗo Portsmouth to dowlaji Angleterre o waɗi toon duuɓi ɗiɗi hitande ujunnaje ɗiɗi e nayyi ha fayi hitande ujunnaje ɗiɗi e jeegom kanko Aliou Cissé o heeɓi wadde toon kene tolni e nogas e jeeɗiɗi potital o heɓani toon loggude hay loggol gotol e caggal muɗum nde ummi toon to dowlaji Angleterre o arti koto France to kippo biyeteɗo Sedan kanko Aliou Cissé o waɗi toon hitande ujunnaje ɗiɗi e jeegom ha hitande ujunnaje ɗiɗi e jeetati o waɗi toon kene tolni e nogas e joyyi potital o loggi toon kene tolni e loggol gotol e caggal muɗum kanko Aliou Cissé o sifodiri tigui e club biyeteɗo Nîmes Olympique toon to dowlaji France e hitande ujunnaje ɗiɗi e jeetati ha fayi hitande ujunnaje ɗiɗi e jeenayyi o waɗi toon kene tolni e potiti jeenayyi o heɓani toon loggude hay loggol gotol so tawi en kaali carriére makko e kippo guendijo mo leydi Sénégal kanko Aliou Cissé hitande ujunnaje ɗiɗi ha fayi hitande ujunnaje ɗiɗi e joyyi tigui omo fetta e kippo guendi mo leydi Sénégal o waɗi ɗon noon kene tolni e capanɗe tati e joyyi potital o heeɓi loggude hen ko loggol gotol kanko Aliou Cissé o meeɗino wonde oɗon mo ganduɗa kañum woni keblo baroɗe teddugal mo leydi Sénégal taw ko ɓe dañani duuɓi nogas woni équipe guendijo mo leydi Sénégal on woni équipe olympique mo leydi Sénégal caggal muɗum kanko Aliou Cissé e hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e joyyi ko nden tigui woni nde o suuɓa o ardina équipe guendijo mo leydi Sénégal kanko Aliou Cissé e hitande ujunnaje ɗiɗi e ɗiɗi toon to dowlaji Mali o fettino final hakkude leydi Sénégal kam e leydi Cameroun Sénégal noon koko fiyeno e oɗon final kono noon kadi o yehino to coupe du monde toon to dowlaji Japon kam e Corée Aliou Cissé o woni tigui e quart de finaliste ko kanko noon woni ɓiɗɗo leydi Sénégal gadiɗo nawde Sénégal coupe du monde de football en tant que joueur en tant que kadi entraîneur Aliou Cissé. Seydi Dieng ceerno Djiby Dieng en beltima tigui e ngol ɗo cimtol ngol suuɓiyanke mo gendi Sénégal Aliou Cissé musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo wonno kabaruji men komin tonganno en ko fate kabaruji coftal ɓalli to leydi Angleterre wondude Italie ko musidɗo men ceerno Djiby ceerno Bouy Sow cimtol men ko fate suuɓiyanke mo gendi Sénégal ko ceerno Djiby Dieng huufi haalirde ɗo ko musidɗo moon Seydou Abouba yo jaam Allah hiranen musidɓe tedduɓe kettukima alaki jaam